Caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, onon musidɓe Boowal Ganni, renndo pinal e neesu, Boowal Ganni ari hannde ko hollirde on e teddinirde on deftere men nde Hammee Aamadu Lih yaltini, tawa ndeen deftere wiyetee ko Pinal Men. Pinal Men noon ko deftere hesre pul yaltunde. Nde muulaa ko e ballal Lewlewal Édition e gardugol Abuu Sih. Lewlewal Édition noon ko ɗum catal e nder Lewlewal Communication. Deftere nde noon ko nde 230 e kelle jeeɗiɗi. Tawa waɗi ngardiindi deftere nde ko Mamadou Talla, jaagorɗo leydi Senegaal, kalfinaaɗo ko faati e jaŋde e needi, woni ministre de l'Éducation nationale. Pinal Men noon ko deftere, no mbiruɗen ni, kelle 237, kono kadi ina waɗi hakke 14 rogere tawateende heen. Ɗeen doge tawateeɗe e nder ndee ɗoo deftere, caggal ngardiindi ndi musidɗo men, mawni men Mamadou Talla waɗi, waɗi ko naatirka ngam haalande en deftere nde ko yahata. Rogere adannde deftere nde haalata ko ko faati e pinal. Holko woni pinal? Holto pinal tuggi e neɗɗo? Holto haaɗi e mum? Hol faccirooji pinal? Hol jerondiral pine adunayankooje? Yeruuji pinal e ceertal pine. Rogere ɗimmere nde haalata ko ko faati e dingiral. Ɗum ko sabu heewɓe ina naamnditoo deftere men adannde nde mbannoɗen wiyeteende Dingiral. Tawde en mbaawaa artirde nde e ooɗoo sahaa, ngartirɗen toɓɓere dingiral nde, naattinɗen ɗum e nder ndee ɗoo deftere. E nder rogere dingiral noon, eɗen tawa heen ɓetirɗe hakkille suka, ko mawɓe men hanki ɓetirannoo hakkille suka e nder ƴellitgol mum, pijirlooji sukaaɓe e nder dingiral, joljole, surgaaɓe, boombi, sorbo, suro, duuso, yeewtere, hare surgaaɓe e boombi, kiram e dingiral, njimri e ngamri e nder dingiral, huunde e jimɗi dingiral, sippirooji e nder dingiral. Ɗum noon, so en ƴeewii deftere nde ni, mbiyen nde kayre fof ko nde dingiral, kono ko dingiral mawɓe e sukaaɓe. Ɗoon kadduɗen e dingiral sukaaɓe, naatɗen e dingiral mawɓe. Rogere tataɓere nde woni leele, iwdi leele, firo mum, lollinɓe leele, nguurndam Samba Diop Leele e mbaadi keeriindi, tawa ina yaadi e natal mum. Natal Samba Diop no tawee ɗo leele, natal Amadou Koli Sall kadi ina tawee ɗoon e leele. Ɗo pekaan ɗo, en kaali ko faati e ko adii fof, jeeɓe pekaan cubulaagu, ko holɗum, holko soomi nder heen, iwdi pekaan, firo mum, hol lollinɓe pekaan, holi gonɗo e Gellaay Aali Faal. En keɓaani natal makko, kono en mbaɗii natal yanaande makko, e natal ɓiyiiko mbo nehi, hono Daawuda Gellaay Aali Faal. Kono kadi en mbaɗii natal, taw noon ina wayno ko dessin mo Kalidou Kassé wannoo e no sifira, no sifnora mbaadi makko. En nduttiima e jimɗi Gellaay Aali Faal, firo e facciro mum en. Caggal ɗum, ngarɗen e hol rontuɓe Gellaay Aali Faal. Rogere joyɓere nde ko yela. Rogere, en kaali heen ko faati e ngawlaagu, iwdi e firo yela, hol adiiɓe yimde yela, fannuuji yela. Rogere jeegom nde haalata ko gumola. En kaali ɗoon ko faati e ceɗɗaagu, holko woni ɗoon, holko soomi nder, iwdi e firo gumola. Rogere jeeɗiɗi nde ko bojal, en kaali ɗoon nguurndam fulɓe aynaaɓe, iwdi bojal, firo bojal e lollinɓe bojal. En mbaɗi ɗoon natal Mamadou Fatel Ba, walla nate Mamadou Fatel Ba. Nde njawtuɗen ɗum ko cayɗe, woni rogere jeetaɓiire. Rogere jeenayi nde haali ko saawaali, kaalɗen lawɓe, nguurndam maɓɓe, firo e iwdi saawaali. Rogere 10 nde haalata ko ko faati e dillere. Dillere, holmbo jeyi ɗum? Ko maabuɓe, kaalɗen huunde e maabuɓe, nduttiɗen e fir haalde holko woni dillere. En keɓi ɗoon natal Umar Gafu Sanngoot, kañum e Saada Dembo Yooru. Saada Dembo Yooru noon, sen mbelaama nawten mbo Doondu, sen mbelaama nawten mbo Ɗalhaya. Rogere 11 nde haalata ko faati e kerooɗe, jimɗe kerooɗe, jimɗe waaño walla raddo, hol adduɓe ɗum. Rogere 12 nde haalata ko naalankooɓe heeriiɓe. Naalankooɓe heeriiɓe noon, ko ina heen Aali Hammadi Aali, foto makko ina tawee heen. Yero Ba, e ballal Allah e ɓiyiiko, foto makko ina tawee heen. Ñokkaan Jibi Selli, foto mum ina tawee heen. Ngarɗen ɗoon haalde ko faati e toorodaagal, tawde en naati ɗeen ɗoon geɗe. Bayal Samba Teen, foto mum ne tawee heen. Mamadou Banduru, foto mum kañum waawaa, suwaa taw waawde heɓeede. Caggal ɗum, ngarɗen e pelle bellitiiɗe, ɗum ko rogere 13. Kaalɗen almudaagal Ngay, almudaagal Ngay gila e iwdi mum, holto iwi, holto rewi haa yettii ɗo. Kaalɗen ko faati e cooloyaagal, natal Abou Malick Thiam, gardiiɗo fedde coolooji hannde, ga e nder leydi Senegaal e Muritani, ina tawee heen. Ngarɗen ko faati e jabbo baagal. Ɗoon ne kadi en mbaɗii ɗoon ko faati e ñaañooji, en ngarii ɗoon e won nate yimɓe lollinnooɓe ñaañooji. Caggal ɗum kadi en ngarii he duusirɗe naalankaagal. Kaalɗen ko faati e hoddu, mbaɗɗen ɗoon natal Samba Demba Jaaje Ba, sabu hannde so hoddu haalaama, yimɓe heewɓe ma miijo mo. Firo e iwdi hoddu, firo ɓoggi hoddu, holmbo jeyi hoddu, huunde e leeɓi hoddu e firooji men. Caggal ɗum ngarɗen e haalde ñaañooru, caggal ɗum ngarɗen e haalde mool, holko addi ɗum, hol jeyɓe ɗum, hol huutoriiɓe ɗum. Caggal ɗum noon, rogere men sakkitiinde nde woni haalde ko faati e duttorɗe. Duttorɗe woni holto tuugniɗen, hol tuugnorɗe men ngam waɗde nde ɗo deftere. Ɗum noon, deftere mon Pinal Men ko deftere Boowal Ganni, arii e men. Kala cokluɗo deftere nde, nde weccata ko 1500 mbuuɗu. Kala cokluɗo noon, so jokkondirii e men e 70 581 25 85, ma en mbaaw hollude ɗum holno heɓirta deftere nde.